e tampere Bare. machallah No gal. onaɗa selli An koy hande mi weltima koy. ayi Ha? An tan ha ɗo hen. No bayla waɗi. mawɗum ni Ɗum selli kam. mon ɗon tan mon ɗon ante tan Bayla bayla kam kam aɗa aɗa ɗum tan no wayni ko bujirira na. onaɗa selli kam Ko tawi gadaji hankali. yettere Allah Jamani gal. naɓo haalis Ab kalis o moy jam. omo selli kam Am selli o mawdu. to woni mon ɗo e galle kam woni Yala ab kas kay ko an namdete ɗum. Ab kas kay ko galle mon tan wonata kadi. abou kalis Ha. faat abou kalis komin mbari yid ɗum hannde woni lewru Yi habram. astafurlah ɓuri ni woni lebbi tati Yi ko kar woni. abou kalis Ha. ala faani Subaka maro. abou kadi Yi abu kalis no way wonde galle mon no wurde ron e lelade ron ni mbiya abu kalis wayri galle mon. Ito abu kayri way galle wayri galle mon holto wonata. faari ko ɗum woni koyɗam ɗo noon hannde ko ɓuri addudemi ɗo en aɗa anndi kam nguuɗo ndungu e ɗeɗo ƴiwoole e ɗeɗo ndimeje ne wayi heewde e ɗe ɓakke taaɓademi ga hirandam nde ko hammadi nangganimi ɗum mbimi tan ko yo jagganami hirande joni joni mi yaha galle mon mi ara a faami abou kalis faari wattu hakkille e hoore ma min mi tampi abou kalis aɗa anndi kam heewɓe nan ɗo cikkata ko kanko resi kala mo pottumi Kono wonir galle ni tan. kala mo pottumi walla kala garɗo yam wiyata ko an kam gorko ma o jotta yoɓata ko jahowo mo yi fof tan ne saɗɗilo te debbo kam kanko woni tan ko yeeyata ɗum sa boɗajo seeɗa o yirta ɗum kanko yitere makko ha ɗum ne faari mbaɗa haala ma wattu hakkille e hoore ma fawa hen ko tiiɗi kadi degla ɗum gila law Ala ɗum kam kadi je wona ka. onaɗa anndi kam kene accinami hirandam joni joni ɗe ɓakke ɗum ne a yasman koko ƴiwni Sabu mi sa yi mbaɗa araga ko ɗum ay ñande mi hino ɗo ha ƴettumi bagage am mboɗo yaha. Allah no wawiri yaade ni yaltinimi hen ko joom galle o ko Abou Thiam kañum ari ha ɗo tawimi ɗo mboɗo yaltini bagage am fof mboɗo yaha waajimi ɗo yaltinimi e seyɗane ɗandi kañum kam so nanggui neɗɗo tan hankkadi darot ala ko haalani e aduna e moƴƴere Allah wimi kanko ko galle mon tan wonata wala banggue goɗɗo so wona galle mon heftimi tan kam ha gartumi e hakkillam arte hooram kayfimi yaade kono ɗo hande kay ko hande woni hande mbiɗa haalanma noon imi o hawa ara Abou Thiam e hoore mum wayri yiidemo e guite makko te faati hay sa yino gardumi ɗo ni aɗa anndi ko tampudemi e yidde kadi ko yo haalandema hunde no wayni goɗani ala fof ko ɓornimi ko ayi hen ko nandi wallahi haydara hen ala hen ko nandi ko heñaram tan e hepperam e yidde arde haalandema Abou kalis ko woni e dow mum ko o wona neɗɗo o wona bandum de faari wattu hakkille e hoore ma min kaldadde eyyi min noon mbaɗami yaha ngol ne ɗum ne ngol somi yeehi mi suurtatako ngol wona cuurungu somi yeehi ko laakara ala mi artata woro suuru ay suurade ngol mi artata woro suuru kono mbaɗa anndi kam fof hen ko tiiɗi wona kirene jam koɗo ɗon jarata a jarama bari ko tiiɗi kay gandira hono noon kam koye ganda gorko kam a ala ɗum te o sa fowani hen ko tiiɗi ganda ka pertuɗo a jarama mi salmini hankadi ko boni ha boni salmini bayla jarama korera koni bandiraɓe ɗum ɗo koni hulɓini koye min de abka ɗo kam hankkadi ko ɗo laaɓi ser ariɗo laaɓanno hande noon mi suutotako kala ne mboɗo yalta galle o ngal tawtata ngala tawa mi yadane danda min mi mayi bone mi mayi bone mi dorima mi lebtima min fo mi natti wonde neɗɗo mi urani neɗɗo mi safani neɗɗo min mi borama jogori ko hanguede borom ya hebe galle tan an goto ada wullo tan ada luuka an kam ɗum woni bari peccimi an Amadou dande feccere ko bonde peccimi ala no feccera ko bonde Amadou min mo peccimi o min koye mette tan gondumi wona jamma wona ñalawma wona subaka wona kiiri ala nan dañmi jam Abou kalis hankadi koko bokkiti gadaji koko taƴi ɓoggi hankadi jiiɗaɗo kanko garɓe ƴeew to woni kanko mo garɗa ƴeewdo mi anda to woni o wonanno ko galle Abou Thiam ko toon wiyanno omo wona joni o natti wonde toon hay goto anda to wonata ko mona yahat tan kalis nan hen waɗa e poos mo hawri kala o nanno junngo e poos o itta wi ɗum mboɗo yiɗan ma e jawdam he mboɗo yiɗi ndenden jawdam ndi ɗum wona golle min mi yiyata Abou kalis jamma mi yiyata ɗum ñalaw mi yiyata ɗum subaka mi yiyata ɗum kikiɗe min komi joom suuru makko mboɗo hani to jeejimi fof mi yeccitomi yiyamo kono ɗum ala hen ñanden komi dendino ɗo bagage am ha rendi mboɗo jogoriyade hawre Allah addi ɗo Abou Thiam ala ko haalani mi yottimi kono hande kay komi jahowo hande kay so yettima ɗo tan ko lahara min kay min nani ko kalɗa ɗo joni ko ñanden a wiyeɗa yaha Abou Thiam ari joɗɗa ayi ɗum ɗo hande noon probléme o foof ko joom suudu Abou Thiam o ari ɗo ala ko heddi kadiji ala ko heddi wi galle mumen lebbi tati hande ko kadije kalta kadije hay ɗum darde tan ko fenani
kadi ko penowo jamma ko penowo I ñalawma mande ɗum e kadi. kadiji kadi ko naafiki mande ɗum ɗum ɗo fof kadiji no wondi hen ay rewɓe Abou ɓe mi haalanma gueɗel gotel noon hayɓe Abou jiidi yumma e baba garata ɗon ala ko haali kay sehilaɓe Abou gorko ma min gandiri ɗum tan ko nunɗal e jaam kadi ko gollowo ko liggotoɗo goo hay goto andirama ɗo cahani wuuro he ɗiɗi o Abou Thiam mo jiiɗa o ko gorko moƴƴo dimo kono ala rewɓe serdoɓe taƴoɓe naafigueji o jogui fenoɓe jasɓe ɓen saɗa dawa so hawre mabɓe rutto a hayri dañde ko jiilotoɗa o ko noon Allah waɗi ɓe goona yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓeɓe Allah huuɗi goni kamɓe min so min wonno Abou Thiam o libéré ɓe lawol goto serbe kamɓe ɗi fof reso la Amadou par ce que ɓeɗo wonno hakkude ma e yimɓe taƴoɓe enɗam ɓen oto wondi mumen aɗani kay Abou Thiam neɗɗo kiliɓe a yaani tawma ñande kada sutowaji ma joni wallahi ko ɗum o andira kanko joƴƴiri ko noon heewani noon couple weeɓani no wayni dañde debbo baɗo hono makko weeɓani ɓe rewɓe ɗo jooɗo denko ɗo ayi ɗo denko ɗo kala ko mankirma sa muñiri Allah ma ɓesgu ma ngu yobtane ɗum ha timma debbo kala ndi muñi jooɗi e dewgal mum o muñiri Allah suka makko ma poftinoymo janggo ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hoore ma nde debbo foti toujours kala nde fini subaka waɗa ɗum e hakkille mum ay min joni aɗan ko addino hom ɗo aɗa andi ham addimi ɗo somi haalni ɗum mandu gorko ma wona caham min addimi ɗo ko gorko ma ko gollowo ko liggotoɗo ko tefanke mbiɗa jogui jawɗi jeeyiride te somi waɗi jungo ma ko joɗɗi jara jawɗam nen ɗo ɓe jogoto ɗannade mi hayti mi ittama hen jawɗi moƴƴi mbaɗi fayida nen ɗo ɓe mbi kam kanko jawdi ko amo andi clienteɓe amo andi yeey amo andi tefankoɓe ko neɗɗo bawɗo golle ɗum addimi ɗo pour mana addi ɗon tottandemo jawɗi ɗi o yeeyanami ɗum a faami mi tawanimo ɗo tawi aɗa haala ka ɗo haala ka wona gonga haala kalata ka wona gonga wattu hakkille ma e joom galle ma oto heeɗo koɓe kalata ko koɓe kalata ko wodani koɓe naafigueji koɓe sernoɓe koɓe taƴoɓe a jarama somi artu noon somi tawimo ɗo o walla mi mbiyama so ari wiwum arin ɗo ala fad hawara ala so ari wiwum arin ɗo eyyi so Allah wiwum arin ɗo anani jarama wiwum arin ɗo e on saaha kalnama ko addimi ko kadi hokkuma hoore ma jewte oto ɗongomo oto won banggue maɗa o huula walla o faya so ari jaɓɓomo ittu ndiyam dokkamo yewtude makko yejjiti ko ɓenni ko anani tinno saabu Allah mbaɗa anani a jarama no fewi merci Muhammadu Rasulullah ko woni bonanani min de ɗum ɗo joni so tawi wonano Allah no Amadou Kébé ardi ɗo ni yaltinimi oɗo firina o seyɗane mo gondunomi seyɗane ne rondimi tan ha paami dow so tawinomi ɗo hande tan mi yanade makko te ko ceergal tan wonno hakkude amen hande min ceerat tan goɗɗum ala maslaha ala yewtirde ala nandirde ala famodirde ala ko serde tan kono noon ha joni de Allah ko moƴƴo Kadija noon Kadija min mbaddi combat min mi anda holko yiɗir yaltinde min nduɗo suudu ha te mboɗa yanana oɗo jeewo makko yaltata hen ɗum ko feere ɓamdade kono noon ko mine mabɓe kala ko wone lahal ma juuɗi jiitu sabbo ɗo ko o sabbi ɗo ko so tawi kam ɗo so hawre hoddude Allah hande jaɓɓe lammat so hawre hoddude Allah hunde ka ganduɗa hoore ma ko e goto wawa famde hoto joɗɗata ha no aadi foof hande ko hande tan hande kay ala masalaha ala jurum ala jaaru caggal assalamu aleykum yo galle Hammadi no mbaɗɗa ko wassam gonɗon jaafoɗa min sa yi kam kuma tawata sab Hammadi mbaɗɗa Abou sawa koma on defti walla on deftani taw non hande min defani kadi sellani a min defani kadi oɗo koye ɗum ɗo tawɗa ko ɓuuro wone ɗum ɗo kadi sellani min defani hande bottani kadi sera an silli on mbiya on defani non kanko yonta o yonta sellani ko min wasa jina immo sellani kay yontande fawti mum komi jaltunoɗo joni gartumi eyi an ko pinirɗa hande ñaamu an aɗa sikko ñaama pinirɗa ñaama pinirɗe jaami ha joom gartumi jooɗi mo jogui portable am mboɗo yiyam ko fotmi yebde ko Allah jarama iya to galle ama samba yenda an noon Hammadi na Hammadi welde ñamede ɓuuri hadde woppe hay haade woppede la ko bonnata eyyi d' accord kala ko woni lahal ma juuɗe jii tawi hen haggalde heddi maaro
Tay da nga mi timma. Khadija. Naam. Viens là. Argal weli. Nedam. Amari. Yow. Hande woni kadi. Ndeka mboɗo jogii temedere capande jeegom jikkumo jiiɗe goɗɗo Ha. ndeka mboɗo waawi Ko woni an kay meɗa wasi wa? ko hannde mbawmi Ha. ƴeew hannde mi addu couleur yeeso ngaddumi couleur haala ngaddumi changement momi meeɗani miijaade min mboɗo wawi change ɗum E ko woni kadi? Abou kalsi yetti tan ƴettum portable am Wari do. alors Hammadi mbimi ça va Abou ça va no mbaɗɗa e tampere mbimi mawɗum ha Hammadi ko gonɗuɗa non gon koye haalde wasa quoi oɗo naatiri moom tan cukki Aɗa nango han ma dañi sens. ah Kaɗɗa han ko seppe. ala mi yettaki toon An sa dañi han hayso ko BFM tan. yettaki toon A heɓat fof noon. nenam nannimi nangue junggam babam nangue junggam ɓe nannimi école ɓe mbi ko hannde dokkami carré ardoise ñanden mbayrumi Moƴƴi. Moƴƴi. neɗɗam o wi bottare deftama mimi Kadiji sellani nan nder i kadi Kadiji sellani nan nder mbimi kanko yonta o wi yontaɗo kay ɗum ɗo yontande fawi natti fawade ɗum mbimi natti fawade min komi jaaɗoɗo ha jaam gartumi Abou ɗum koye haalde téléphone neɗɗam tan nanmi cukkiri o wi yanko pinida mbimi pinirmi ko ñaamu o wi ñaamu pinida mbimi ñaamu pinirmi o wi mboɗo yaha galleji Amadou Samba e Ba en mbimi salmini Amadou e Bam e Samba e Ba ko Kankam ko dari tani paɗe ma. ni tan ɗe kelle ɗe ngamo haako Ala. ɗe kelle ɗe jahata Ala. ya accu galle ma goppa joom suudu ma goppa ɓesgu ma hankkadi ko ɗo tan Wawa gasde. paama noon falmitilonam de kalden face à face Sa itti mi itta. sa yiɗi goppa Accuram mi itta. jimi haalandema ko hannde woni pewjugolam e Abou kalisaji wona an a fewji Eh. a rati min ɗo mi ratata ɗo mi ratata Abou kalis e gueɗel gotel hande o harminte galle o harmini en o harmini Abou Thiam Hol feere ma Hammadi. très bien mi fannoma ɗo te bo anduduma wiyam ni An nam feere ne jogiɗa? Abou kalis ko door o ara tan mi yettoto haqqille ma wona ga woni Abou Thiam wona ko jaaɗo juma artani o fandre mi fiyadani Ko an woya? min Hammadi Bayla Acciran woya? han Accum woya? accumi wuma wawde woyde Ala. Wor bonanam. Wa tokkille damal he. eyyi Sa soynima hannomo ara. eyyi Mi woya. Ɗum ne ay somi woyi bojji. eyyi Barki Allah hay bojji naafiga. Ɗiyam ɗi ɓurata wonde sa seydani. woyi so namdimama dalil ko goyta wi ko Abou ɓoɗɗi indima Ha illa eba Hammadi accu ɗon. Wor bonanam aɗan ko jinmi mbaɗa. Mbattanami hakkille e damal he. Sa soynima tan omo ara haalanam. ka Aɗa heeɗi? ka Sa soynima tan omo ara haalanam Hammadi. ɗo kala daɗɗen noon e ngala sens Mami woyi hande ha bone waɗa. kala daɗɗen e ngala sens Bismillah. a faami sen dadi Ɗo golluɗa ngala hankadi sens ɗo ratata. ɗo hanka ko Wona jiɗɗen tan ko yo harmin galle o. o harmini hay Harmini ha laaɓi ha ɗo somi witere. setaw Mo wonɗo wawa oɗo galle o wonta yarde ɗon ndiyam. gila premier gandumi oɗo somi fewji o yaata Ɗo o wonta ɗo yarde ndiyam mbimami. Ɗo Allah gubar wallahi wonta ɗo yarde ndiyam ko min woni kalanɗomo ɗum. bone kirigo ɗo Wattu hakkille damal he guilen bettede. bettataki Sa yimo tan omo ara haalanam. Nangana. andi yoni Kadiji yoni accu bojji maɗi ni Assalamualaikum. Kadiji yoni Subhanallah. mi haali hami ma yoni Min mi yiɗa bojji de saga bojji mawɗo. yoni gilnani mbiyama Mi yiɗa bojji saga bojji mawɗo yo ko ɗum. ha hande mono waya Ko wer? yo namdomo Oɗo vraiment mi yiɗa ɗum ɗo barke rasulullah wona gaji. Mi yiɗa ɗum. Ko ɗum ala e. La yo joro. Ko ɗum woni? ndiye waɗa ɗon Eh. wa sesa Jaw jam kala ɗon na en hôpital. ala wa sesa Jaw jam kala ɗon na ko ɗum woni? wonda Ko woni? noto An haalam haalamo tan yawno am yawno. mi andu Sibo Allah namdori ma. mi andu Nagol mami ko Allah. Walla ma haalnam holko ɗum woni. Ko musma ko nanda mba ko nani. namdomo Ko ɗum wona? wuti fondere jullani ara jom tawa Bandiraɓe. Bandiraɓe ngare gay balle kam haalta ko dañata ko walla mo holko ɗum woni. haalamo tampi haalamo Mi tampide barke rasulullah mi ngari. haalamo Garbi de. Ha? Seyid Mawa. Am kalis. Feere welani yo. ala o mayani
ko mayan yo ko woni babu selli non hala mo la ilaha illallah bernam taji de hala mo mi yoneno yam bernam taji hala mo Abu Kalis. eyi Ti gallo. ha Ni jaltida na gallo nardo. eh Ati mi jere na mo la ko mi yonta pati. non hala adjugi mi adjugi demgal adjugi dakani hala ba cermi nana mi fama ko jidda halde ko momti yesma momti koni hala Mi ma yoni yonta pati. ha Ati do mi yonta pati. eyi Mutari man nangi kudde man walida. eyi O yetti nangi mi do. Eh. To nangi mi do yerji mi don. Tan ban mi ni don janna berangi ay. la ilaha illallah ay ala nani ko ikalo d'accord ko jafa anna ko haali ko man ala ani woni jalmi ani pour kan jalmi ani woni jalmi ani woni jalmi ajjali ma woy ani woni jalmi pour kan jalmi jalmi ko naafi ko peno abkas nangam wala bo abkas wala bo sin ko goddo ko haala ɗo ko wonkoye woyde ɓernde koko heewi Abou Kalis min mboɗo dari demal ɗo Abou Kalis yaari kam a faami o yetti o tawi kadi ene yeehi jurtoya ndiyam ha paari ari ene daadi ni wudere ene walkira barme o yetto duƴiɗi foɓɓo endi foɓɓo omo nanga endi omo memomo abkas watta ɗum Non tu wanne an ko be kal ko amo ala ko mbiyam sena kalis watta ɗum way ala mo dal ko won ma yan mom ko won ma ko tarode kamna min ko tarode nde tawte o cika ɗum ko an no wi konkon mbanmini hen kawɗum koye makko o dato wi kam cocco mo darani heddi tan kadi mo waɗata komi famata min gañi haalde oto hakkude mon bonde min gañi o haalde oto iblis wadde kono min tawi ɗum ɗo so haalaka fewa ta mbimi woto ndendine leydi asman min ndennani ko noon woori woto ndendine leydi asman wala min to ko dum tan seram to ko dum tan accam akko min kal ko am kal so bandiraɓe woto ndendine ko rendata leydi asman so rendi moƴƴandi nde ɓottawa jaltuda do bono wadar do ñen fof ko ni taw ko abkas non min gañi haalde min gañi ko haalde an jaltuda do ko ni ran min gañi ko haalde jaltuda do ko ni illallah muhammad an rasul himɓe kaali fof wona gonga premier de mi sa yaldude ma war boddi mi do dum tagi ha jon mbo wonde hure nde do jon ko sabi dum am diatidi e muji bref Sa haalama jaɓa ha? bref deju wona ɗum goyanda deju gollar ko o ko gollar ɗo ko yo Allah waɗa ndeke suturu noon Abou Kalis nangumi ko minen jiidi yumma e baba jiidani minen jiidi ndendi gallo minen ndendi yidde anne faande ndeke Nden noon ko Abou Kalis rewɓe. woppata ko hami yaha ina ara e galle he ina waɗa ɗo bandiyagal très bien allahu akbar ho a yiiti la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko dal maro sikkano non kon laccirde mboddu dal kanko ko ɗum o wi meɓɓo dal ari ni meɓɓo non walla wodo ko potel mantular tan ngara tan kippira gol fo yom memen kanko ɗum sikkata noon o waɗi d'accord bon min haalam heewani kadi o memma koɗo ganda hoore ma ɗon ko min tan foti memde ɗon wallahi o wiyoma waɗma ko ganda hoore ma ko min tan foti waddede ma ɗum fora won o yino ho yettimama ɗo min nene mami andinmo wona bandi wona say wona ko salte ko furta ko bandi mami andinmo ɗum Très bien. barke rasulullah wona gaƴa mami andi ɗum kadi wuuro ngo fof ma andu Abou Kalis woni koye wiide no wona bandi ine jangga de kadi ɗigginani taw la ilaha illallah muhammad rasulullah par ce que allahu akbar oho par ce que pourquoi mbeɗa jaggumi muɗum ndek Abou Kalis ni jam fof ni o woore amen de min gañi tan haalde joni oto bon galle bonde mbeɗen yaha galle makko so tawi kay min tawimo toon ko tuyi barke nelaɗo wona gadiani so e bedde min kawri ko tuyi gonga mate so juma ko tuyi Gonga so ma. jama Gonga ko ma. tuyi so tawi ko paale ko tuyi so tufde ko tuyi kasi mi wondiri Allah kay mi ñamtata wondolo Bulandi ɗum. rewɓe maɗa din ko ni ran Mbeɗa kala jaltuda do galle ko ni nangu hoore ma Jaltuɗa ɗo fof ko ni tinnira ha tii noon tinno koyɗe ma ɗe haade tiiɗe oto ɓuure oto waawe tinno koyɗe ma ha tiiɗe kadi ɗum gana la ilaha illallah ami min jiɗi
ce que min be mi yannata baragal seeɗa mi suusama de ha an ko mbaɗɗa ko atiɓe la ilaha illallah ebo wonde so wona ni ala fof no mbawɗa wadde haw wima ko gonga il faut tan kanɗi kimɗen tan o harmina o galle noon haalama aɗa jelɗani sikkiren fof gonga sikkiren fof gonga Hamadi wayi o wonta ɗo mbima mi yarta ɗo ndiyam ko min wi o harmini ɗo mbimami ɗo woni Fehre aɗa no mbatten tata mi nattoya amin continue ko mbaɗanan toon ko seeɗa yo haqqille men wontode ha aɗa pewje gay ha para yo haqqille men wontode ɗo goɗɗum ka yala hankkadi no waɗum salat min gay mi wino wawa salat ɗo mi wino ɗo sen certe makko o yaltat galle o wadde makko mbima wonta ɗo fijji ala ɗo adda tan ɗum safi ɗum lammi ɗum welani on natti wawde defde elle ko an tagi walla ko an elle ko an hokkimi kaali ma hen tan ko gara kawra e longuel ñaama o harmini ɗo gasi ha assalamu aleykum honi min de ham ɗum ɗon jahli assalamu aleykum maaleykum salam to gorko ma woni seydi Thiam aɗa selli hannde an aɗa yomi koy mbimi koto gorko ma woni somo ɗo o mbiya omo ɗo so ala ɗo mbiya wala galle ma on guelde ma ala bandiraɓe julɓe nanata a to jaam galle ma woni omo ɗo walla ala o ala ɗo très bien noon mbiyatami e wala ɗo a wala ɗo d' accord so ari mbiyamo min o mi arin ɗo an arin ɗo eyyi mbiyamo min wi an wi yo ya bitikaji to o sooda percal danejo tal o waɗa e poche makko kasanke makko subhanallah ko ɗum woni ko woni subhanallah hen subhanallah pour holɗum yo mbaɗi ɗum ɗo wona tohara woni ɗo hen hol tohor an ko ɗum woni an nana ko kalantumami ko jaɓa ko kalantumami ko so ari yo sood percal danejo tal o fiya e poche makko kasanke makko iko addi bone mbiyama kalɗo men mbawi hawrude ko tuyi somi tawnomo ɗo e galle makko ko tuyi yo yoni somin kawri koye jeere ko tuyi so garage ko tuyi so tufde ko tuyi so paale ko tuyi so guesa ko tuyi yonani so garage ko tuyi yonata pourquoi ne yona an ko woni an ko lawma layno gorko ma ko bandi ko say ko salte ko neɗɗo bolle puyɗi ko neɗɗo huya haya ittata ɓuuɓi wattata nayi bolle puyɗi par ce que min cikkannomi ko seydam ko guiɗam ko minen ndendi foof minen mbaddata foof ndeketo mi ko kanko ko bandi ko bordel ko say woppata ko hami tawa mi liggoyo kanko ara e galle he o ñalla toon so tawi ɗon hammadi yo muɗuminen ɗum so tawi ɗon ma ndiɗino kadi yo mottin ɗum noon par ce que mino sikkata mataw min rewɓe ɓe ndesmi hen e ko rewɓe tan mana ndiɗino ko huya haya en tan ko lacciri dambodu adi mebbo iyan anne mbimi ɗo henna mboɗo ha ko an wajimi ɗo henna mbiɗa mi woto mi ya Abou wona Allah den wawi jaha Allah den wawi jaha yo hajam bon hen Allah den wawi min fusinako min en tout cas so ari mbiyamo mi arino ɗo yo fewjo kasangue makko c'est tout mi hannimo no so ari kalnam mbaɗa natta ya natti an so natti ko an natta ya natti an jogoɗo natte ɗo pourquoi aɗa wiyamere an natta ko renomi de te min mi hoto fontumi an kanko mbeɗen ɗaɓɓamo mbeɗen raddemo mbeɗen jiiɗomo hoto fontumi mi hannimo ko jam so wona jam noon ɗum kay wona jam hoto won jam Abou noon a wawa ɗum mi haalanma ay Abou mo mbiyataɗa radda o Allah ne seedi a dañata hen ko welma malab a dañata hen kadi ko ɓuuɓi ɓerde ma d'accord malab an aɗa sikki ko an wawi malab an ko ka debbo mi haaldata e ma ka debbo mi haaldata e ma kanko jinmi yiide moƴƴi haalde mani ko ta kala ko wari ha ko mamayde moƴƴi malab ya barke rasulullah malab iwonon koye ɗum ɗo fayanto moƴƴi koye bandiraɓe aɗa wanma ka bani la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alay saago a wiyanoma tan ya jooɗo e galle ma donkanaɗa Abou Thiam jamma ñalawma subaka kikiɗe aɗa wuuri tan galle mum aɗa woni tan tenkowo aɗa heeɓi galle mum aɗa jooɗi joni kam a borama ɗo ko ɗo tan woni hankkadi ɗum ɗo henna ko ɗo woni fin hankkadi ɗo tan golle boni tawi puɗɗaka ƴeew tan ɗum ɗo mo ƴeewiri rewɓe makko caysiyagal Abou nde suusi ƴeewiri rewɓe ma caysiyagal an Abou Thiam mala ha yeeso ko lawol a warama mi haalan a wara onon kam kadi sene dambo yo andu ko dambidi e Kadija nam Kadija an damboruma nder ndu ko ndu woni hadarla ko an Abou Thiam yalti galle guila yalti ha hande artani comci fo mbarñi ngol fo wari ala sago no hon ngon neɗɗo woni nden ɓorni ɗum ɗo fo mi wari ñayni baani aha noon o wi so yeehi so fatte Abou maayo ko tuyi juma ko tuyi jeere ko tuyi galle ko tuyi gilo yi ha juɗo atta yata waɗa ko tuyi e lawol hende ko ɗum kulmi
afande min kulmi ko yata wona kanko ko pejoten ko ɗo ko de ko pejo yata de rewi lawol de taw haala Allah o lendi mi hulɓinide assalamu aleykum Abou aleykum salam no mbaɗɗon tambe na sere ɗum ngabuma on ngabbude kam min somi yimi abbetaki koro gañanimi ayimo mati mi yimo kuni mi tuurni mi koñi mi waɗi embouteillage mi waɗi débrouillé mi waɗi less mi waɗi dow mi ronki mi yimo o sornoyima mi yi ha galle maɓɓe tawmi ɗon ko dewel ngel mi anduno kadi mi haalni dewel ngel ko ɓolta ha laaɓi cer yalla bon mbimi so tawi jaam galle ma ari wimo min o mi arin ɗo an Abou mi arin ɗo yo faam yo wi jaam galle makko yo yaa birikaji ɗi guila kella ko law guila ɗi uddani o sooda percal danejo tal o fiye poche makko kasanke makko assalamu aleykum kalde men kawri ko tuy ete mi ala hen cakane mi ala hen sibbo Allah Abou yalta firini mi ala hen Abou tinno artir hakkille ma mi ala hen Abou tinno hokkuma taw min ko ni gandirma eyi ni min gandirama ko ni min gonduma tan epot Abou kuni Abou kuni yastaghfirullah astafirullah Abou a juumi holko jimami a witti mina dogere heño Abou bone woni seydou wa Abou ko woni tinno o samiɗa haalde walla ma ha janggo walla ɓawa janggo gara ala ana wittimi kam doga aɗa signa aɗa gueɗa guerte aɗa gasa leydi aɗa heɓɓa kaaƴe ko woni o bone woni kadi ɗum walla ma ha janggo mi yiiɗa haalde mi yiiɗa sippirede mi yiiɗa mi hawre ƴeew kasanke makko oɗo kasanke Abou a diwi ɗon de e seydou ba jiɗɗa komi haalma ɗum jimi haalnede jinmi ko andindema noon eyyi Abou kalis eyyi cikkannumi ko sehil wallahi so hilma Abou kalis ha cikkannumi ko giɗo ɓi yumma tawmi Abou kalis ko bandi ko sayi sayi Astagfirullah. ko salte ko neɗɗo bonɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema o ala jaygo huɓɓage lakande ala kuɓɓana ɗum sowona Abou kalis jiɗi Abou kalis han tadema par ce du que Abou kalis min cikkannumi komin ɓiɓɓe yummo eyyi Abou kalis mbiɗa nanguir ɗum enen minen ndendi tout dekete Abou kalis woppata ko hami dawa ara caggalam tawɗo rewɓe ɓeeɗo tawɗo Hammadi e kadiji e so tawi ɗo kadiji wiyen wattin ɗum noon so tawi ɗo Hammadi wiyen ɗuminin ɗum min so seedi. yiyade minen kono ceerto ɓe kamɓe kaali eyyi minen kaali non woori ɓe kaali Non kadi woodi. ɓe penata ay o ko na ɓe min nehi ɗumen oɗo Hammadi darem in jaare duuɓi 16 oɗo ko en yaare ko cukalel toksel ɗuminin ɗum Abou ah Abou ka kelli faade e wuuro he min kadi hakkude ma Abou kalis ɓooyi wona hannde fuɗɗi gila yimmirama moon faade hannde ɓe oto men Abou kadi yimɓe ɗiɗo cukalel e debbo o jaam haala mum ha sikki no joguiɗa ɗo ɓe Allah ne andi kay Allah ne andi Allah Abou kalis woni ɗo wala ɗo ko fenade an o mboɗa settade ɗum min ɓe ko fenoɓe koɓe nafigueji nafi ɓe jiiɗa nato e galle ɓe jiiɗa nokkoɗo longere ko goo ka neɗɗo moƴƴo ɓe ko bonande o neɗɗagal ma eyyi o ko moɗo bonɗo eyyi sukono wi gadde satak eyyi oto naati erreur d' accord a yiye galle Abou kalis eyyi a haali ko kalɗa ɗo ko eyyi rutto mi yaata makko eyyi mbiya yerlo yaaka ma ko erreur gonɗa eyyi iblis noon eyyi a wawi julɗo eyyi wawi keefeer eyyi wawi miru eyyi wawi mbaadi wona gonga wawani wallam seeɗa wallam haal kadi paama eyyi hoko sikkata eyyi taw wona noon eyyi hoko cikkata kadi ma yaaro eyyi taw yarani noon eyyi Abou nden hoore ma eyyi saabu bone ficci Allahi la ilaha illallah seydou ba nenɗa ɓe yo fi heɗo Allah wawi ficce Allah wawi mudrus Allah wawi parñini parñera eyyi joni ko raɓɓiɗe haala ko junnanno e haala Allah wawi taw ko fenani joni min teyi gasi min teyi Abou kalis kala min mbawi hawde ko tuy eyyi komi nawmala Abou rento mi rentaki min teyi renɗota felede min teyi yomi fele min tanko ɓe haala mabɓe wona haala joni min teyi ko fenoɓe min teyi heɗen haalama min teyi o eyyi o eyyi o fof ɓuuri bonde wallahi Wala? barki Allah o fof ɓuuri wonde neɗɗo asirin min jasɗo jahanden ladde heccaji ayoɗo wona kanko rewi amen Hammadi haalani kanko rewi amen ko waɗi ɗum nde min jeehi nde min an jeehi haala aɗa amajjani heccaji ladde woni hen heccaji ladde amajjani haala heccaji ladde min Wala? mbiɗa min jaha ladde o jooɗi ɗo biyo o wona rewi amen ya o woni ya muñ wona jumde Ala fof wona waɗani. biyo o fof ayo o ɓuuri Abou kalis o addi ko ujunere ɓurtitade noon o wi min ujunere kadiji ujunere o moni pour ol ɗum o wonde o amen wonda amen o moni pour wonde mon eyyi eyyi o moni wona yiji ay ko pewi ɗo ko wona tan pewji joni ha muri bonde wona yi ala ala Abou Kam Abou Thiam ɓe mbaɗete onon on jiiɗu an ka ko an waɗimo an na on nafigo an jiiɗu onko senneji an ka onko nafiga jinneji ka nafiga heɓ ɗon on yaaka walla min min Ah. mayde makko wona on mbaɗi ɓi debbo goto mon kono fenoɓe kono nafigueji walla min kay a wonko ndeɗoɗon debbo goto Abou kalis ɓuuri noon ɗi fof sako noon walla min o alde walla min o ummo min an jona wawa min oɗon mbaɗɗa Oumar ɓe min o
o suwa aka nafi alanda suwa wala ka nafi ma hon tak ɓe ndewɗa a hoyat hay mo dar manandi ka nafi kada wadi kono ngiron mbaxo no ngabbon yer len Debbo e ummu to mere wadde. ɓeɗen gona sehilaɓe ɓe gona sehilaɓe gona yiɗɓe gona Wacca ho an. ɓe jiiɗi ko wardem nani wona mi haalino nani ona cira jigi sehilaɓe mo bilgirma ona cira jigi sehilaɓe joni kam dani ko ɓuuti hollodiri nani Allahu ɗo kam safara la ɗo Allahu akbar nani oro tenen ko haade gonga ko min hiɓe ŋoñaaba kayn laaɓi ay min ko min tigi reeni ñaayaaba ndeke noon onon kay kon gasɓe haa laaɓɗon an joni sin tan ko maayo wonno wiyete ko ɓeeɓi kela ko mbawmi an sinno ko woyni wonno wiyete ko wori ala koy la ilaha illallah Kamɓe ndewe amen. sallallahu joni noon min kam min jaɓata tan ko wona kamɓe ko ndewe abkalis tan wonno joni ɓe goni ɗiɗo ko pittaɗi ɗiɗi joɓotoɗi kayn laaɓi hade am tawni manan diɗuno yaadata abkalis ay oɗo ndeɗo firnilde ko on guittomi taw wona sehilaɓe ɓe wona yiɗɓe walla ɓe sa andir ko mbaɗata ɗo henno ko an a ñalata joni jala fof a heñoto Allah jarama on jarama mbaade ses mi ruttoto makko seydi ba omo andi wona mere waɗimo dogde te billahi barke rasulullah ɗo naati fof mi naara ɗon mi yooɓo abkalis mi ara ɗum tanni mu omande Hankal wala haala wala Bakar. ko ɗi onon yon jiiru gallam tan tan mbatta ɗum ɗon guel tannen cikon min mbaɗa ko ɓe cikkata koɓe cik jambour minaka barke on to jiiɗon fof tan koye bonandere jaaru kaydi baale naati emmita ɗum ɗo ma jibin jam jibinan ha haydara ay yoɓe jaltu tan luttata ko seeɗa omo ara mo waɗa ko duttorde mbatta arriére mbimi ko avance tan mbiya arriére ni tan tan jeehe wallahi mi haalino mi winomo yo woppu Abou Thiam ko goppaɗo o sali hay goto ala e mum haaju kanko goto Abou Thiam joginoɗo e wuuro ngo hande kanko no serte mum rewɓe makko ndendinimo e abkalis hankkadi abkalis man ko dañi foni handi hen tawi wi ko jotta koye galle mum ñamata aɗa woni tan tenkowo ko wowi nande am ko Faut pas woɗum passer on vient dans mes bras seri koko an ko ɗum woni an goto tan aɗa galle ɗo men no mbewani mi haalat ko kalta dañjo ko haali kala haalat te kadi sa yi tew tan wonko maayi ko mayruma an ala ya mayi an ya mayi an an mayrimi in jam aɗa an seri kay ko an lorimi an leptimi mi famani a hawrani Abou Thiam Abou Thiam ala mi hawra mata ko bottari bottari taw ko bottari tawi a daɗi kay to jogorɗa mayde ɗo ane bottari longguere galle Abou Thiam kam harmini ay mi an kam mañe abkalis jooɗo fadede ñam jooɗo ha fadetake a wonta toon fade a wonta ittane a wonta nodde jooɗo ndeƴa Abou Thiam ari ɗo ne laawi ne rendina leydi asamane ne nawde juuɗe koyɗe wi kala to nanguma ko ɗon golliɗo ko golle bonɗe haaliɗo ko haalullaji ɗi ganduɗa haalullaji ɗi gartata e wuuro ala ko wiyanima e aduna mi famani Fati an mbimi jiɗɗa ko beytude walla jiɗɗa ko tindude tawi a wawa mi tindani mi beytani kalanmami koko Abou Thiam addi ɗo no ardi ɗo e lawgu ngu ardi ɗo ngu wi ko ya harmin galle mum ya woppu galle mum ya sal galle mum ko Abou Thiam Abou Thiam wona Abou Thiam made ko Abou Thiam Hammadi Bayla e Kadija ko Abou Thiam rewɓe mum mi haalni kanko ari ɗo ko wi o wi ko aɗa tampini galle o wi so dawi tan an aɗa keeɓa e galle he aɗa guewo hen aɗa leewo hen aɗa waɗa ko beelaɗa aɗa waɗa yata yimɓe mi famani aɗa guewo aɗa leewo aɗa mata min komin mbi o wi aɗa tampini rewɓe ɓe e galle he tampere wande no aɗa tampiniɓe aɗa ƴeewaɓe ƴewde aɗa memboɓe o wi mboɗo membo Abou Kalis o wima aɗa ƴeewira rewɓe ɓe caysa yagal tawi ana nanta haala yo rew Abou Thiam aha yo rew Abou Thiam ngal no fal goto alay sago Abou Kalis Abou Thiam ko conni mbuɗu tinnata wasnata wallahi Allah ko gonga noon rewɓe jiitimo kono Fati kala ko wari ha ko mayde hen ɓe peƴƴi ɓaruki mabɓe gonga mbiɗa holko wima jati o wima ko kala to kawruɗon ko tuyo waɗatma ya heblo o wi kasanka ma ya soot mbaɗa e poos ma o wi kala mo ganduɗa haade ene rewannoma ñamade ya yoɓ ɗum ñamade mum saabu an kam mo yiya kadi ya wayno bande en kala mo yiyanoma wontama yi Allah jarama mo wattuyɗo ɓatti ko noon o wi mo wattuyɗo ɓatti hande galle makko komo wonma tuy galle makko fami nonde o wi mboɗo mi yaha wallahi so tawi ko conni mbuɗu hande mi wattamo condi fariñi o tinna ha tiiɗa d'accord in fami ɗon wuro ngo pap e onon ɓe wuro ngo fof so ni onon ɓe ɓuuri andude min kayn laaɓi par ce que onon gandi mi wona neɗɗo cakar
kadi mi wona neɗɗo huya haya mi wona gorel ngel ganduɗa hoore ma ko ñoof mi wona gorel giɗɗo ngel ganduɗa ittata e ɓuuɓri watta e naange mi wona ngel gorel kadi min mi jaɓata yawade ala gandiranimo ɗum kadi min Abou kalis yimɓe fof ne gandi Allah ne andi yimɓe ne gandi ɗo ko waɗi on ko ene muusimi ha yeeso Allah kadi mettimi min par c'est pas normal omo waɗa on ko waɗi on ko neɗɗo anmi haal pulaar wima debbo ma poos ma jungo ma assalamu aleykum debbo ma poos ma jungo ma neɗɗo ala droit ittude jungo mum ne nanna e poos ma hay goto debatama ala neɗɗo ala droit ittude jungo mum ina fawi joom suudu janano cappabo wona lawol ko kefaragal ko huuɗede Allah ko wonde bandi ko wonde say ko wonde fakkaman ko wonde neɗɗo iblis assalamu aleykum togara malanikum salam malanikum salam eyi mbaɗɗa haydara ko moni tous eyi addimi ɗo tan ko mi ari galle joni faati wonko haalde manko mi famde mbeɗa ñaguino Allah tawdemo ɗo noon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah vraiment mi yetti Allah min ɓuuri yettude Allah min ɓuuri yettude Allah eyi min tagui mi yettude Allah mi anda ko mi ar faati haalnimi ɗum komi famde ñaguimi Allah noon tawdemo ɗo e galle he tawde aɗa jooɗe e ɓane maɗi Allah rokki kam ɗum tak très bien alhamdulillah anni min pourquoi mbimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah ñaaguinomi Allah ko yo Allah rokkam mi yiima ɗo ganduɗa taw ko min tan an tan ceerndowo ala biyowo Abou jikki Allah ala biyowo Abou tinno seere seeɗani ala biyowo Abou tinno hoto waɗ ko jiɗɗa wadde ko ala mi waɗa ko jiɗmi wadde ko Allah newnini kam min tan an tan teppi duuf ha nder gallam ceerndowo ala biyowo jikki Allah ala ko ɗum ɗo jinnomi dañde Allah walli kam teppe ma duuf ha nder gallam mi dañi ko jinnomi alhamdulillah rabbil alamin Allah hey d' accord alhamdulillah rabbil alamin joni an Abou ko ɗum woni taw ka jinne wona min nañata jinne ala ɗo nattima kam nene Mamoudou wonti ngasa ngas e Mamoudou ha safi par ce que an Abou kalis an aɗa andi min mbeɗa jogguma aɗa andi mbeɗa ka sehlam ɗum wona joni min ɗo nanggumami ɗo aɗa andi nanggumami ko nanggal manggal mi nangganima ka huya ka bolle puyɗi ndekiti yo an ka bandi ka say ka salte ka neɗɗo huya haya par ce que so wonano ɗum min mi finata mi dawa mi liggoyo an pina paya e gallam sa tawi ɗo hammadi jiiloɗa ɗum bandiyaga sa tawi ɗo kadi mbiya aɗa wattina ɗum ɗon an mata cikkuɗa ɓeeɗo ko lacciri tan walla ko potel mantoɗa tan yommem morɗum Abou ka nafal gotal min tey ko sarkuli wiyata ko anda bonen kita ampere an bone kiranga boni de an bone kiranga e ko rewɓe naafikeji joguiɗa ɗo kamɓe tey debbo sa resi ɗum duuɓi sappo oɗon gondi aɗa andi ɗum aɗa andi kon ko naafi kon bolle puyɗe ceernima ɓiɓe yumma kamɓe tey ceernima ɓiɓɓe bamma ina safimi ceernima e kawma en ina welimi ceernima e mamum yumma en mbeɗa yiiɗi hay goto ala mo kettinuɗa so wona min mbeɗa welti joni noon kecce bolle puyɗe e ɓe peeƴi ɓaroki mabɓe kamɓe tey sibo ngel ɗo andan ɗum o ɓiyanda ko ɓinguel gurdu ngel mi anda o baɗo no seyɗani baɗe no balil tef woppo jangude o kam haymo yiɗum nande ko seytani sanktomi de tampinma hey hoto jabuni hanma yeedo o baɗon tabalde mum kanko tey ngal naafike o naafike agal tampinmade o hanma ɗanade jamma ko wona ɗum o hanma ɗanade jamma o hanma yarde ndiyam hanma fofde hanma foftade dejju hon haala haydara faati bari ala worme mam kono ƴew haala worme mam par ce que min maayo memata kam an baba galle wonde ko leeli woni ko leeli faati bari jane ɓe min tikkan ɓe ko woni ko leeli ɗum wona remo wona bandu ono collan cottumaji leeli ko tuyɓiɗoɗa leeli ƴew saƴani uuri noon yalla hokkere jam ñalli andata jam ñalli to andata ɗo e galle he ɗo jam ñalli andata ɗo anano min komin ngilngu a diri ɗon an mi wona ngilngu langam ucco o tawat bone ficcallas yo wi mudrus eyi keɗan ɓoɗat ucco keɗani oto nanggude hen addu kay yo ɓooro guilo foldem so waɗi wutto ñaforom yo ɓooro ɗo kay ala ha ƴew ngal ɗo tanngal ƴew juuɗe leyla seydi ambudu bande Abou a wawa wawi
yo koyɗe lebbilmi an ɓuri bonde aɗa waɗi yeeso no joppaw gentaɗo an ɓuri bonde ñallande ñalande kurolu mbeɗa mara ka kangal an mi wimo ɗo sa naari ɗo naatɗa koye goski ma woto wat naatɗa koye kasenke ma oro foole de oro foole naatɗa de koye kasenke ma oro foole de kono min te waɗi ko min ma guilel no muyno haydara wonde puyde abou oro ɓe foole de hande jiiɗa minen kamɓe teyi minen tawi kamɓe teyi minen tawi ina safi min welimi oro foole de aɗa yaade ƴette ɓe aɗa yiilore ɓe bandi jagal yiiɗoɓe ɓe caay sagal an ɓe ko bandiji an ɓuri kamɓe bonde hay mo yiɗi ɗum an ko ɓuri bandi bonde an ɓuri bonde ala ɗum ɗo aɗa yetta walla yetta o yetta o yetta o yetta o yetta komi karate ka ceinture noir komi kaaje ka komi tugaji ka kinkon komi ngallo ka mbimi wona kinkon joni mi warma wona kinkon joni mi warma kanko ko jullaji ka ko jullaji ay ko jullaji ka ɓeɗo hoorema abu hay nano wawa nangu hattiɗo abu haydara abu nangu hattiɗo haydara wawa haydara jullaji abu nangu ta jullaji abu nangu hattiɗo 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 ala woni abu haydara wawa ego warimo ko jullaji ka accu waram accu kono woni kono dara kono woni dara kono woni kono jeekima komi jogitamo ala komi jogitamo baragal ɗo may accu naafi geji jaram wan wennide accuni warane o kadi fi an ɓuri ɓuɗede ay dara tuusa o fima mayda tira ali ko bara wawa an ka ɓurte komi awa min ɓuri ancam onon ƴeewe o ko mayɗo hade mo woƴere ka hade mo woƴere ɗo aɗa ko perdi e ya jaram ko perdi aɗa kay ɗon caali ha may kono woni ko addi ɗum ko addi ɗum komi sippiri hey ƴewan min oɗo tan ala o ko yallah wayta ko may yo Allah sur o wa may yo may ɗum ni so may min sofimi walla golle min ƴewan min abou thiam e jol iya kam ko addi ɗum ko boni woni kala ɗo tafi kono woni ko gonɗa oɗo o ko jaltaɓe ha jaltaɓe woni ɗo jata janjangue o jata janjangue wallahi kañum amma ko dem baya set hammadi amoni moɗen baaba galle amoni moɗen ga amma baya eyyi amma baya woni ɗo min o kay yami seerima ya han ya a sera seerima min o seerima ya yami seerima a serama ya non non ala min ono ta ana serama ya ene harmi ka ya ceera ka cera orvi o kadiji kadi kaji woni wallahi te to e o cukalel ma guel moɗon on kadiji eh a wonjo eh yami seerima très bien bone yami iku won seerima ya hey ya sikkan ala ɗum o tawi mbimo sikkan o tawi so seeri kam mbaɗa jogui to paani ala paala nden min mbiyanata paani cuɗa ɗum jaha gorko tawma ha e galle ma Mono anda kon ka seera. cera ya an aɗa gorko tawma ha e galle ma Mono wona kon seera. ƴew koyɗe dari yaade galle o ala har kanko men sakrinade kon seera darde mbaɗa jeeh ayan sa alata faaɗa min mbaɗa jogui to paani ya o e bono kon seeraɗo Ane, ƴew. gorko jalona kacceraɗo gorko tawma ha e galle ma fiima kacceraɗo suudu ya kacceraɗo ko mbattano ono mboɗon ngaɗa kuri ha eno koyɗo jiiɗo oɗo koy la ilaha illallah e jol la ilaha illallah jol ko wonma ni ɗum ɗo ko woni ko addi goɗo dañi sipir ko mettimi a dañi ko mettuma min a min tem dañi ko mettimi ko mettuɗo ceerɗa rewɓe ko wallahi wona ɗum foti merdiyaɓe ala wona ɗum mertireɓe ala wona ɗum wona ɗum ko mettuma min ka sehlam jimi kalnam wallahi mi anda holko mettuma andi dañi ko mettimi de hol ɗum ko mettuma hein ko mettuma mettimi mettimi komi dañi ko mettimi de a e an ko rewɓe wona ɗum wallahi wona ɗum wallahi ala wona ɗum ko ɗum tan walla ko abou kalis fima ko ala wallahi wona ɗum mi wadde kay wadde haalno ko mettuma nene dañi ko mettimi de min ka sehlam min kala ko mettuma ɗa e haalani wallahi mi dañi ko mettimi tawi ko rewɓe wona ɗum tawi ko abou kalis fima ko wallahi wona ɗum fof mbiɗo ari reglude ɗum wallahi wona ɗum joni min haalna min ka sehlam haalna ko mettuma mettimi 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 ko tuwam bani waɗi maafe ha la ilaha illallah la ilaha illallah yo kay ndeke min ko Assalamu alaikum. komi bonɗo wallahi assalamu aleykum ɗum woni ko buuɓi cohlata ɗo ko on goni an e woɗɗo seeɗa to jeeɗa so e war se saw waɗ daroga aɗa labmi O goni. daroga Ah. Eh. la ilaha o illallah sellani an o selano ɗum o sellani o Ah. kam woƴi min ha kono yaari hôpital ɗum ko ɗum woƴi min ɗo joni ndeke oɗo ko haɓa ɗo ni fiya Ko? tuubani wonti maafe min jimmi ko waɗe feere mi ƴeewa yimɓe mballa min mbaɗa ambulance mi nawam to jaafoɗa jaafoɗa war se saw war se nayi ƴakki ponto haɗuma ko yaade hôpital taw kaalisam on kalis i e ama endi ala ormayi on kalis woni
arba cinim amayra amayra en woodi mayra o mayra ana dañirano ambulance amayra kalis makko mayra kalsam kalisam capanɗe jeegom e jeegom kalsam wala ala wase tan ne woodi kom kalis wala panique debbo mbaɗe ses i kalis wala wala panique debbo wala ɗo kalis ala ala ƴamal he an kay jafta he an bay waɗi o yara he umma mayra de bonni pour que ma he amayede ay ko mbaɗɗa ɗum ƴakkaɗoma o bonni mbiya ƴakka joni ƴakkan baylel ko seede ma oppo nayi hôpital haw sella opital ndeno mayet alam jamra wala o yara aɗa aslim wala kalsam wal debbo atam o yara awolma jago wolma o yara kalsam kalsam wala panique debbo kalsam biya kalsam